Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Sama. Ya. Aksi. Sama. Dua tu biasa min waktu ada mah jauh tak boleh. Jadi umfrawan. Sari dafe dampom. Dia meyes mah wanda kewel tadi pa. An min tikon no biar biba. Payment pun no wide no ne me pan an kay jijjid won ko hakku na ma ka jijjid dundo e ma ka jijjid bu heewi ba ne salmat aduna won get jeran inde aduna ay dar tay mbiyam ko do non me res quatrième femme dum addi mbatta ko do fof dum ala sens de parce dum wana ken hadi brest quoi billahi jari waral ko wa hadde brest bima waral ko wa hadde brest an batta ko wa hadde brest kema joda jewda e mak kalda e hoore ma ande mbaajda hoore ma se ganda mbadim ko harmani ko barobde watande kam so Allah lamdo jabi leela tan walla yaaw ko mbalo sun cikki non ko jaltude en ha live sawa won kew ko do e kunti koy voilà kam salam ganda do Hadiza ko an gardo jew to janna biti kom jiddi jaram to bint mi waddo on wona ay binte ay jende ne waddo de wona ay ayim kom neddagal ngol jogi gal ti ko neddo timmul ko mawdo jimmi ko waddudo on sibu al andi kam jono hurto e galle ñin ngon so hurtima e galle wona neddo mako kala ko yidi al wadnam dum al fitta suudu mako al fobira al werta al wadi cuuray kanko ko tubako nani beelo no bayni kanko o nandade beelo nani jinmi non o gilo joni ngandiron nani ngowam o woma nani ganda ko yidi ko añi so dum yonti so are nder galle he keda e makko sibu dum mi halalma ko bubbural ma woni hende kala ko jidda mo wadan dem dum te wonjira mi ko mi kanko yew kanko neddo moƴƴo te ko jurum jeero mo wadan dem kala ko jidda gile comci hay pade nani hay ko matane ko man gere fasu didon din fo wa turtem nani non an garan joni jimi ko pewnuda garan jen to bintu dum adduma do eten pour mi ar jaaren hedde bintu min esken garam do de bintu tidi natam do gallonde bintu tinani dum jimman haalande te min kedi bintu so bintu ari do mbiɗa ko yomi hettokini bintu yomi wone fittande bintu ɓe waɗan bintu gananda hoore makko waɗnani ɓeyɗa eten hamid ɗum addanimi ɗo eten on ko addi kam ɗo mo waɗa ko mbaɗannom ko ɗum addi kam ɗo eten bintu ari ɗo e bintu was ari ɗo min ko ɗum addi kam ɗo eten te addani kam ɗo bintu rese ɗo hande mi hettokino bintu goppa ɓeyɗa eten ala Hadiza addani kam ɗo bonnude addi kam ko fewnude ko liggey addi kam ɗo ay haalis mo bintu jogi o mi mittinado an ko tinmi warñenam nde mbarnimde an munduɗa ni ko jalnade
an jom gila ɓanga wiide ɗo mi resat gila nden ha joni ala ko mbaɗɗa ko haala tan gonɗa e dow mum min gandume gorko ko yawat so haali hunde tegata balɗe ɗijji mbaɗa an kay fonno tawata ko Binta hurtima gila ko ɓooy kono an ɗo tan gonɗa ɗum mi waɗat te arga mi haalam ma wona yi ko jaari waɗma ko wona yi ɗum ko ɓuri ɗum bonde nana fatma ɗum wiyata marka change avis ande mi wiyanoɗa yahat tan min kam wasɗo ganja hay goto wasɗo wadde ko fotano wadde eyi jawab ke woji tan joyi ko ɗo tan yaade hen yaha tawi noon ka goɗɗe wadde menace onon fof waɗi mon plainte contre x an jaari biiɓa onon fof kala ko mbaɗɗon kam billahi kaso mbalo tan tawi tan res debbo goɗɗo tan ɗum ɗon jaranno ɗum ɗon mbaɗe min mbaɗimi ko droit am noon comme gorko mi jogui droit joga rewɓe nayyi onon darɗon tan mbiyon ɗum wonta mbiɗa noon mbaɗimi ko fof e haala hay hay min gueɗam yatta e para ƴeew pat mbaɗen wat organisé fofom faw ɗum hen tawa an gona ɗo aɗa wi ko baɗo walla watta walla ni taw min minen liggeyam less ay affaire o yonta tan lojogol sene e dow ma frej waɗat vip Binta arde Binta was arde fof ɗum tan continue Hadisa wel haaldude eɓan ɓiɗɗo hel haaldude min jinmi ko an e Binta gonon sehilaɓe nani no gondumi Binta sehilaɓe sehil ni te ka anda hen ko Binta ma hokkam galle jinmi ko galle oɗon so ari mi waɗa inde ma nande inde ma winde e kayitol galle he nani so den yonti ma nenen ɓiye e yumma ngar gonen gonden e galle he min enen nayo eɗen gurnam moƴƴam mi humanma mi adduma e nder galle he wona nani ñande ɗum miwon ko suka debbo oɗo jiɗdirmi wona te o wi o pari kala ko jinmi ko ɗum o waɗata ha to gonmi ɗo e Allah on seedi mi wayi dawde gila tan mbimami kadi gandirmi Binta gila nden geɗam peewi temi kanda hen hay joom e hoore mum min wadde moye Binta joom oɗo mi yiita ko min wadde moye Binta min waɗi feere haɓe gandiri kamɓe ɗiɗo Binta ala fof waɗantama woni fof hokkatmo eyyi an ɗum noon wiya ɗum woni min no mbami yiddemi ni ene mbami horsindemi ni hande somi humanima ala fof ko Binta waɗanta hen ha te omo neegi hokkuɗen hay visa Allah on seedi omo neegi hokkuɗen hay visa o wiyen ɗanɗe an ɗum ɗo fof ngal ɓurat fof e oɗo jaam mo jiɗanmami mboɗo fottuma hen guilden ha joni tan mbiɗa an laltirel tati memata jeenayyi ha kadi so mbatta ko neɗɗo felmata ko arjigue mum ha an mbima an ka gabdi galle ka garjo guinɗo te min mi yiɗiranima cakan ni min jiɗirmami ko dewgal gara ndesodiren moftodiren curodiren aduna wona ɗum woni ko moƴƴi ko gallo joni so ari min mi yewete galle min ma sin gondi hen ɓi ari ene sa fo ene wulla annana ndeƴe ga yummane woni nder galle huufi hen ɗum kay ɓeydoto moƴƴude ha haccu mbatta ko annene gara jeento Binta to mi waddo noon ɗiɗo ya fintu fen keɗom hampar haalde wona a pari haalde a wayi ɗon no radio auditeur a pari haalde min an e Binta fof hay sinno ko onon dokkirata aljanna wona ko mbeɗa rewe ma Hamidou mi rewata e ma tan ko jimmami andin min mi ronkani hoɗo gonni ay to gommi to fuut to gommi to ten ɓurɗo yajji an ko addi kam ɗo liggey so wona liggey mi arta ɗo e ten walla cikkiɗa min kom donkude dañde hoɗo gonmi walla min mi ala ko ɗum tagui garimi ɗo e ten ala ɗum addani kam ɗo de ɗum addani kam ɗo taw ko ɗum mbiyatami jagguire Binta Hadisa wallam an gol an ka neɗɗo an Hadisa an wona neɗɗo wona bandum Allah on seedi wona cahan an cikkuɗo an est ce que ɗe heesi an min madde so tawi an cellal nane ma an aɗa selli an mboɗo hinanma jaam ha mboɗo diwtan mboɗo ñahle ma guilden ha joni mboɗo fottuma e hooram ha hunde fof mi haalnima hunde fof mi waɗnima hunde fof mi yi mboɗo waɗanma an mbiɗa tan an lalti tan sappo min memata jeenayyi an kam ɗum woni ha an ka markisaɗo Allah ne seedi an ka markisaɗo ha yiya noon ma yaade hoorema min jinnoon walludema jinnoon ko ƴewande gurdam ma moƴƴam ɗam hande nde tampere ɗo gonɗa ɗo hen e nder galle he a diwaɗo doƴƴo guila subaka ha nangue muta ha aɗa ficci wara ñande ma haydara ala an ko joguiɗa haydara ala an ala no mbaɗa aɗa ɗo hen aɗa way ɗon ɗum ɗoni holno yimɓe ana yoɗani a yurminaki ala alana a moftani an sa yennete mbiya yimɓe min mboɗo yinma tan aɗa ɗum o kucci tuwayi 4e femme naati hande jontaɗo ma pullu boɗejo ma parfum uji hande mbayle concurrence waɗ ɓeɗen an kam
ɓeyɗa hewan ñantade kam maro so ari ma watta conférence am ta ñantade kam saha ayi a joramona mbaɗa hoore meere a watta greffage a watta haydara mais ɓuri kam so ari hende ma wattu wadde greffage ay joom sib Allah ñaago wota yaltin jikkam woni ki fijju tan woppam mi waɗa garde sans froid am komi ñaagorede mbaɗum sib Allah an joom gonɗa ko ñakkude fayda keddendira woni ko toñam an ummoɗo mbiya koye dendiraɓe te an sa daari yeesam mi hande gonta mbiɗo fiyodira fiyam fleur no Allah dene wawi ƴetta ɗum mbaɗa caggal daari yeesam ngo tawi mbiɗa nanduma e change uɗo avis Allah en seeɗi bim ko mbiyata sana tiɗɗa ɗiɗo wal kel guirmaɗe ngana kam mi aɗani ko haɗi kam ɗanade ko haɗi kam yaltude galle o ko ɗum haɗi kam ɗanade ko mbaɗɗon kam an e bamma ha mbatmi yaltude ɗo min ko ɗum woni kam probléme kono wona dewgal ma mbaɗma mbiɗa tan ma yaari an dañƴa ko ndu suura waɗa ɗum dañ banggol ɗo tan woni affaire o barke rasulullah adu jum kedi fawɗo edi yew gal wanni non machallah joni dal jognima hen surprise belle yiɗa noon kalnaɗoma e goto an surprise o yaw roket suudu mi yiɗa i teddungal dastaki an waɗede yo suudu ma yo teddungal ma yo chinois ma yo paye kam laakaram yiɗa anani mbaɗoɗi jaɓat sifeede noon safeede yiide de tefeede mbaɗoɗi jaɓat tefeede noon ha sanon an ɗiɗi ngari ɗo yeti ussanima haydara bonnanima haydara goɗɗo so ari kedi noon tan ala ko bonnatma te kom gaccuɗe kam ɗiɗi fof mbimi rokket suudu te so dañi ɓinguel dewel Allah n seeɗi an inne rew mi yiɗa innirede yiɗa ya innira ɓiyam joni an ɓiye an joni jiɗɗa waɗde macca haydara mi yiɗa andi ko jiɗɗi macca tan maccam joni tan macca pa kam tout tranquillement gacca kam no gaccirmam ni min komin jaltuɗo e ma komin ɓoriɗoma woppam non no juudiɗani gallo a haaldita hem a alayam haaju so mbeɗa are feere walla so waɗe waɗede ko muusi wona hen jalde aɗa welto so ɓooyi sen gonta ko iñanam tan noonam privé te fotani wonde min ema hakkundame ma to aussi aɗa ƴeew fleur uji ɗe o fiyam ɗo fleur de wallahi sa fi kam fleur mo weftode wallahi mi findorta e ma eyyi joni ay an to tolnodiɗen hannde ɗo piggal gasi hakkude men joni a felti a hotat a yaar walla a hayti hay mbimami min komi jaaɗo lawol am an jaan noon taw yalta sundu wallahi funti sundu wel wallahi jom no yiray barki rasulullah an santa a yalta salmata waay an dimno wanni waay jeew galle waay salmata waay jeew galle kadama Mbaa tikkinani ñande a wino mi baccan maɗo comcuma seeɗa gomma e goɗɗum rek ndek mi yejjiti kono tikkinani madame ay hannde komi garɗo jiwtiden pour affaire batte liggeyam o jogdom ndi lewru maayi ha le 20 mi yoɓaka gogo huule wonanno ɗo e ten yoɓa kam mais ɗo joni ala ɗo e ten mi haalde pawo mais pawo koye haalande komi nanta haalnam goɗɗum dal gananda hoore ma han ko sukaɓe keddidi hen mawɗo fotani ɗum haalde eyi ɗum nde wona e haalande joni mbiyom ar mi yewtan ma ƴew anne ko mbita kam hen an kam hajjat haalan ma biba accir noon ɗum kam accir ɗum noon rek te min kadi nename ɓinguelam fof koyam pawi komi poɗɗo liggade mi dañi mi rokkaɓe mi nawta mbiɗen jooɗi ɗo lewru maayi mi suwa heɓde haydara andi ɗumen muusi Khadija a haali gonga
ay ko nguurta ko hannde ɗum waɗi comprendre ndax mbiɗa waawi wi ko nguurata ko aan o hen hoore ma kam ɗum nguurani hannde bébé Aïssa ñawi hay haalis ma ñawniri ɗum mo hoorima dañi min o desaɗa galle saka noon an mo gandanɗane ka garɗo pour liggogol min ɓuri tampude jinmi ko muña walla kalda joom biba ay min mi wawata ɗum haalande joom mbeɗa herso ɗum te min no garim ɗo nde wona joom kaldim koye huley e pawo kamɓe kaldim wayno ko nomi yiyande huley ko pawo namnim min mi ronki tan heɓde haalisam jom mbimi yomi arme haalan mon onon an kay jinmi andu ko kalɗa pa o e ko pa o wima biba ɗum accir ɗum noon rek mi wawatama ɗum haalan ala addu ɗum so wona gonnomi e reglude probléme gonɗo galle o par ce que peut gallam hannde ni o probléme binta billahi wallahi te ala addi probléme o so wona jiɗimi ko resden kono noon ɗum kalɗa ñande ne haalma mbiɗa min won gorko décision o min ƴettat ɗum ko ɗum gon hande noon komi garde haalandem décision mbiyanoɗa yomi ƴetti ɗum si par ce que mbeɗa andi kalkata waɗe aduna rek sa ƴeewen yimɓe so rena tan a watta par ce que yimɓe kala hen mboɗan ɗum arrange jiɗɗa ko wat kala hen mboɗan ɗum arrange tan wiyerken sabit ɗum walla en bonnit ɗum pour hoto wat jimde noon ha pamim ɗum mbimi décision o noon hayam ummoto te ƴetti décision o te hay goto wawen hay dar belaɗo jooɗa jooɗo belaɗo yaadi yo yaha ɗum kañum hen toon kono min ƴetti décision am komi jiɗɗo resdem mais anni gueɗel gotel ñaguiromam binta jaɓi resdem jaɓi mbaɗen dewgal men kono sin sagam somi resima ha paari dewgal humama ha paari joɗɗa ɗo e galle ma o mbeɗa ara nder tawma ha affaire o ɓuuɓ fuɗɗo addudem galle ɗum tan noon jiɗimi jabna kam te komi ñaguiɗen sabi Allah te mbiɗen ɗum kedin bonnananima haydar te nden affaire o ɓuurata heew sutur taw hay saɗa ar galle fof fawta heew sutur joni ɗum tan ñaguima ɗum addi ɗo hannde jiɗimi noon ballami hen min noon a betti ham jom gommoɗa guel galle mon ha ga mbiya ko ɗum woni décision ma wonde min ya resam jooɗo e nder galle an holko nanguirɗa hama min komi ɓoccone ma walla komi bonus walla min kam komi n'importe qui en fait binta oto yirno hen enen kala ko jiiɗa e aduna ko kaldiral tan te hoyiji il faut kalkinen mbaɗ eɗen yewtide hen ha nandiren puɗɗen ɗum wadde non yewtere en joguiro haadde yewtere nde yewtitama reftama hen reftirama hen gasi noon c'est fini min saɗa yiiɗi ham ko galle ma nawara ham e rewɓe ma wonɓe toon ɓe koɓe mbawi wadde ko mbiɗa e wadde ɗum koɓe rewɓe comme no amni te ɓe ɓuurani kam haydara ɓuurani kam wadde capable coupable criminel osé kala ko jiɗɗa mbiɗa wawi ay ñanden ko kewi ɗo ñanden ko defante gonnoɗo ɗo no go foni waɗa ko min wawi mi wawa min hooram kono ko noon mbami donc sa wawa nawdemi galle ma hakkude men yo haɗ ɗo woto woɗɗoyni ko mbawmi haalande ma mbeɗen hen ok
ay moƴƴi min mami haalda e joom wa o kam goto mi andi jikku mum kam ma arat hat ɗum haalana homma natan kaalaji mum andi ala laynat ɗoma ɗi wuro ngo fof gandi ɗum an waɗa ɗum comprendre ganda ko adduma ko galle he ko guurta ko nak de kalɗani tan mbaɗmami comprendre no feewi so inchallah mami haalda e joom eyi ko mbawɗa fof balla kam hen saabu min ko hen jakormi dal ko liggotom ko hen pawimi hen jakormi hen mbammi fofam dal ko jagguirɗa hen fof ma moƴƴu eyi ana noddi Houleye sa kalanɗo ɗum ala mi noddani Houleye de eyi joni accu min mami noddumo min kaldo ala woto noddu sabu biba Houleye nene makko sellani hande wonko tel ko wona ɗum minen hande mi wawata noddude Houleye pour yo yoɓam mi wawata wonde ay affaire njuɓdi ndi hen ɗo jutma yo weɗa halis ma a muñal rek te min mami haalda e joom te inchallah maɓe ligtanmo halis maɓe mbiyen mama mais an cohlumi ko jagga anne ko galle jeeɗa anani haalma biba jagguɗa hen foof siki yawi ma moƴƴu inchallah mami jaggo hen eyi ok a jarama ok merci ha moƴƴu ko wurata ko de kam ɗum wuratmi mais boni min samoy ɗum tan ci aduna mino gonɗa janggalam hande hay halis ma ñawdi mi ɓiɗɗam mi wawa dañde o kam boni kam ari homo liggo mais min hay yaltude mi liggoyo mi wawa gonmi ɗo tan miɗo wondi e joom hom kam nañna d'accord ma wat mbiɗa ko mami res ƴettuma galle ma nawma galle men tottuma ɗon suudu comme rewɓe wonɓe toon futtorani toon cuuɗi jettiɗande ko ɗum ponnoɗa adade haalde min honno jarami galle ma wona wiide aɗa wiyami aɗa ala gallamen te an joom an ko hamma wonde gorko ko hamma darnude koyɗe ma ɗe tinna hoore ma ganda ko an woni joom galle wona kamɓe desmade ko an resiɓe poɗa jogani ko fulla e fayde e hoore ma kala ko kalata ko ɗum waɗete ko an jogui kungol wona kamɓe no min mi sikkitani mo ni de aɗa maayi ɓandu trop te min gorko moom yo won gorko tiɗɗo tan so wona ɗum moom voilà an andi Binta eyi kamɓe ɗon desimɓe toonete kam fof go fof e teddungal tottiram ɗum kamɓe fof ala e maɓɓe gandanɗa hoore ma desimde ɗum itti mbuuɗ ummima yam faye maɓɓe go fof e teddungal tottiram ɗum waɗi hay so ɓeɗa res debbo goɗɗo ɓeɗa aɗa ɗum e galle he mi yiɗa vraiment mettin ɓerɗe maɓɓe faami joni min noon wona e teddungal keɓɗa han e teddungal keɓi mami min sin sagam ɗum e teddungal dañam ɗo ɗon e mabɓe teddungal dañam ɗum tan addu ɗum mi wona question kom ala e mon fof kulim somi hulin reedu mi reninta rewɓe tat ɓeɗa adduma an ɓeɗa wadduma e maɓɓe kono cuusol kay ɗon haaɗi mais kala ko jiiɗa rek wonko addu ɗum mais ko mbiɗa ko min jaaɓi ala caɗele joni min mbeɗen yaha a weltima